Ko mojobere nde yimɓe 33, rewɓe 30 e worɓe tato woni moƴƴinde ɗe kafe. Ɗum ko aawugol, wayla ɗe yeeya. Golle ɗe welaa fii, sabu ko golle juuɗe, kono rewɓe ɓen hino wakkili. Ɗe kafe, si men yehi men soodoyi ɗe, meɗen addu ɗe, ɗe men wesa, men waɗa ka feetewo men wesa. Men itta foronji ɗin fof haa laaɓa, men suɓa gume ɗen kadi fof men itta. E kaaƴe berkon ton ko fof men itta. Si ɗum ɗon laaɓi, après men ɓanna ndiyan ɗan kadi e kore. Men yemo ɗon kadi haa laaɓa pos, men loota haa laaɓa, men yemo. Men wayla ɗe e dinsere hara ko laaɓunde. Men liila ɗe haa ɗe yoora. Si ɗe yoori, après men adda ɗe men sa'a kadi. Men sa'a ɗe ɗon kadi, ɗen kadi haa ɗe ɓenda. Si men gayni sa'ugol ɗe ngol, men joƴƴina ɗe haa ɗe ɓutta dok. Après men naɓa ɗe men una. Parce que fewndo ɗo ni ka unugol ɗon men alaa machine mum, ko so tawi ka wowru men uni, ma men naɓa ka machine ji, pita men yoɓoya ton, men una ton. Hande, hande ka annan fewndi ɗe o wata gooto jooɗo tumbindira juuɗe. Waawata marsude gooto, wooturu asanta sentere. Ko si wallindiraama. Mo bee yo immo daro dadito, ɗaɓɓa mecce ko jokka. Harana nguyka e haylanduru ma fenaande. Sinciro nde mojobere, Burkaaƴe Fotti Fooli e ardiiɗo o projet ino artude faandunde maɓɓe e ɗe golle. Ɗo ko waɗi haa men sinci nde mojobere ko fii e tawandema men yii yimɓe nen no faala e kafe, kono tawa hara e kafe wonaaɗe heɓeede ɗen, ɓe woni wulnude ɗen tawa hara wela. Tawa hara ɓe jillindirde ɗumaaji, produit ji chimique. Men inni jooni, enen jooni ndaaren no jonnindiren juuɗe, moƴƴe ndaaren no sa'iren kafe. E sa'anen ɓe naɓan, yeeyen ɓe hara ko ɓe waata gollirde, hara ɓe yari, hara ɓe heɓata nawnaare. Yo fewndo ɗo wano e kenkon hiɓe soodande men kafe ɗen. E pita kadi ko saari hiɓe soodande men ɗe kafe, pita kadi ko seraari fof. Jooni fewndo ɗo meɗen faala naɓugol e gaaninkeeri, ɗum ko wano Benen fewndo ɗo meɗen saati naɓugol hay Benen ɗon kadi. Men ndaarude, men tanta, men naɓira seeɗa seeɗa, say marsi. Haray jooni, haray ko ɗuma, kafe ɗuuɗuɗe men waawata naɓude, men waawata naɓude. Yo ɓe wallu men, men heɓa machine yornirɗo, ɓe innata séchoir, ma ɓe walla men, men heɓa machine unirɗo. Fii no golle ɗen ɗuuɗira. Meɗen mari gal e leɗɗe kafe, meɗen aawde kafe, haray seeɗaaje majje, haray ko pita men soodata, men ɓeydita e ɗe ɗe men mari ɗo. Abdoul Karim Diallo ko kiliyanjo nde mojobere, ko wulnoowo kafe yeeya. Himo irri wondema golle ɗen hino moƴƴi. Kafe ɗen hiɗe moƴƴi. Min tigi mi yaray kafe ɗen. Parfois miɗo waawi yarde ɗo taas tati e nder ñallal ngal, kiikiiɗe kadi wano non. Tellement que kafe ɗen no moƴƴi, min tigi mi yaray. Bon, client on kadi, woɓɓe iway ɗo haa wano Garaya, Ciwti, Sarantonin ton fof aray haa ɗo, ara ko juste haa ɗo ɓe ari yargol kafe amen ɗen ɓe yaha. Tellement que kafe ɗen no moƴƴi. Kafeeji ɗin no seedi, woɓɓe wonde ɓe yeeya men kafe importé no ara ga, e ɗee ɗo tawi goɗɗum, parce que ɗee ɗo ko ga wona golleede. Haray e nder o sous-préfecture Sintali, woɓɓe goo kadi hino moƴƴinde kafe yeeya, hay si wonaa e nder mojobe.